Bismillahirrahmanirrahim. Sipe julbe ande kadi Allah ne on nyeri futto wajo ndiren fi dewata ide futto de inde Allah si faradal hajja ala kulli muslimin mustati ilayhi sabila wa inil aksaru la yahujju li katiba li hissati ide fuddorde wajo ndir gongol inde Allah o farludo e men wadi obligatoire kala mardo taga yo hajju ɗum e wonde noon ɓurɓe ɗuuɗude zamanu men ngon hannde ɓe alaa hajjoyde nde fii ɓe aanii fii zunubaji maɓɓe ɗi ko fii geɓal e wiyegol alaa jemɓe woni hajjirde ɗum ɓurɓe ɗuɗɓe ɓen hinaa fii ɓe aanii ka ɓe tawa e Allah ɓe yaha Allah yaafanooɓe ko fii yo wi'e min kadi de ka moodi paade hajjoyi ɓeeɗa hajjoyi ley saare dow saare ɓen noon hajjoyi min kadi ko yomi hajjoyi siko ɗum ɗo yaaɗa ko tourisme yaaɗa koye taw ko zunubaji ma ɗi maafima ka tawoya Allah o inni koye nde nokkure ɗo yarata no haaniri noon mi accanama ko bonnuɗalam. Au nom de celui qui impose le pèlerinage à toute personne musulmane qui a les moyens de l'accomplir, même si la majeure des pèlerins de nos jours ne l'accomplit pas pour implorer la miséricorde d'Allah, plutôt pour un titre. Dolo kolote sewala kono alala kitile ankadi mo ala taga on do andi haray a weltaki ko a yahali kon kono andi haray seba kisabu ko kodduye Allah wa adallahu litonini anil hajji wal hajjil muttaq Allah de kambani kala hebudo taga yawgol hajju ronki hajjoyde o indi de ene 45 millions 50 millions on ɗum ɗo heɓa e parcelle molanaɗo laawol tula jeeyaɗo mi waɗa ka magasin ji ka sera ɗon o waɗira noon yo andu do haray Allah wino suttima kono kambirani on waɗɗo koro yaaga li ɗum ɗo hino saɗɗani ɗum biye on ko noon kadi o kambirani kala yahuɗo arti wonti alajijo hassanejo alajijo yurnotoɗo cuuɗi janani barka weltiɓe naafi ɗino hudda. Dieu menace de brûler celui qui, par inquiétude, refuse d'accomplir ce 5e pilier de l'islam, ou celui qui l'accomplit et commet des bêtises après. Là où la believe it holo no wonde Allah kambani on ɗo ko sunnaymo. Ya jama'atal hujjajil qadimina min al-bu'di ko onon yo ala hajjiɓe seeninoɓe Makka iri ka woɗɗi iri Fuuta ɗo yehi takkiti ɗi wulaji fo yehi hajjoyi ata iluna alamat kadi ɗum tarsi ɗon andi ko wonɗo ɗon ko hoɓɓe wonɗo ɗon tippude hoore mum Muhammad ɓurnaɗo tagge ko warimo ɗon ɗiɗo tippude o sahabaɓe ɓen yummiraɓe men ka annabaɓe sahabaɓe fo ko hoore ɓen kindoy ɗon ina sama kala noon. Vous caravaniers pèlerins venant de loin, est-ce que vous réalisez sur qui vous avez marché à fode wowlude hal histum alamata dadintum tawsi ɗo andi kadi ko holɗum yahannoɗo ko fiitu yo waɗi ngol metelol hajju alon plofo ɗon e koɗoli monɗi ga wi alaji sen jara joni ko groupe alajiɓe ɓen ka won ɗon ko ɗon wernete ɗon ko ɗum ɗon naɓi on tawsi ɗon andi ko holɗum tigi hajju yahanoyte ɗum jaabi Diabolan, ensemble brothers and sisters. Est-ce que vous êtes conscient de la cause pour laquelle vous avez effectué le déplacement? Waxal ma ko de atazununa anna al-hajja ikhtiyaru rawahili wa jawbul marahili ɗiɗon sikkude wonde ko woni hajjugol ko suɓagol airbus je jet privé je yaha taƴita désert ji wulaji e maaje ɗo sikkude ko ɗum woni hajjugol. Mais comme rêver en couleur n'est pas interdit, allez-y. Croyez-vous que le pèlerinage, c'est soit choisir des Airbus, Ethiopian Airlines, Swiss Air, etc. ou faire des longs trajets, c'est ça le pèlerinage, Sokoti. Antakharuna anna nusuka nidul abdani wa inda'ul abdani. Quand on s'écoute, on hajjumo yahdon fimu ko portagol conci mum ɗi ga watto kafan o ɓay ko kafan ɓennata kasange on tigi ma haydi e ɗum ɗon ka haƴƴu ko ɗon anni yotoɗa o nde a ɓonnike kasange ma na sikkude ko change gongol itta ɗi conci laɓe ga wattoyo on kasange ɗon ko ɗum ɗo woni e hajjugol sit down de jooɗo ɗon doɗɗo memi isiyan
jono ka sikuɗa wondema ko ɓay a ɓortike ɗiɗo a ɓornoyike ɗi serviette daneji Allah ko ɗum ɗo woni hajju. Pensez-vous que la dévotion c'est ôter ses habits et faire fondre son corps? Wotede na ɗum de na mara de halil hajju mufarakatul ahli wal awidda kaga sikkude ko woni hajjugol ko iwgol takko famille mum on e weldiɓe mum ɓe jaha limaniya muyefumade limaniyagal gonɗingol hoolo waɗay ko welata Allah kon si ɓe welda ɗum suɓotako ɗum ɗum luɓotako a wata luɓa ɗum fiya wi ko alaji sa kuuɗe maɗe yaada e mum fuu andu a hajja a luɓi nden ɗo yimɓe limaniyate sinkala. Est-ce que le pèlerinage c'est quitter la famille et les partenaires? Muslim people, I'm telling you that pilgriming isn't a simple tourism, nor a job or outdoors. It's a total repentance, brothers and sisters. أتخالون أن الحج من إمامة الحج والتفكر بالحج. كايدا سيكو دكوني حج كو تارغون غول ميتلون حج من تورا chance مهيبو يوم كدوني حج. Espérez-vous que ce hajj se porte le turban de la Mecque est bluffé, Jawala, Kalla, ina ko siku den ko fot, ina suku gol avion je, dia kunga ko yaude, ina yo golona tonge hotelki, ina jipo gol tawra, ina wakta gol mete lon hajjungol, ina wakta gol ichonchigo wada ihram on, hina dum ko fop woni hajju. Al-hajju hajju huwa ijtinabul hunusi qabla amama gatil bitaati koy hajju koyo taw a pottitinoke neeɓi zunubaji maɗi fo ado a ɓuɓɓude piye hajju ado a wiidoya ko ɗoni hajju hara a nisino neeɓi a ninima a golli piiji ɗi fo ko wawɗa ko kono a wiyeni Allah ɓe hino mari ɗum wonka suudu kaaba makko sa yehi ɗon wondema o yafantoma zunubaji ma hara ko ɗum ɗon naɓuma ko ɗum ɗon de woni hajju. Ina yo taw an ko kansum tu jippora ƴawra jokkunoɗa ma o sonnajo mo accuɗa ka nder galle ko ngara ko jatodirɓe ni wallahi ara ya hajjoya mi wonude no hajjuno yehe wondema to ya yeeto madan ene e gardiya fonɗo min inati ka RPG Allah nani ko ɗum min joni waynodiri ko ɗum waɗata a arti ɗo a tawi ɗon wonɗa on ɗon tawtuɗa ɗon e hoore hiɗa trichiri yimɓe nano e ñaamo hiɗa waddidira yimɓe wallahi a yi o yiggo e makka musdalifa mina arafa haarolira a yi o yi ɗum ɗon kono ko fus jaɓetaake haqqullahi yufa wa haqqul hayri la yufa Allah ko bonnuɗamo kon o yaafoto wiya Allah mi bonnima accanan ɗum ɗo kanko bos man saruman sa le chef de chef o accirante bi karamati bete yagal makko ga kono ko ko waɗɗa modi paati modi wuuri mariama ɗa o accantama ɗum ɗon de tanke on ɗon accanalima o accantama ko ɗum yatto yimɓe ɓen hino siɓe fokki jaɓi ɓe yaaɓe inna accindiranen hakke koye taw a lootike ga fat alaaɓe ɗani ndeɗa loot yahay pisingol koya looto ala ɓasi ukkoɗa ka diidere ka pisine ɗon ina yaadugol e tuundi ton a ɗo kadi ko taw fof accanima heddike ko gonnuɗa patronwal ngal kon boso de bosis bos on ɗon sa yettoyke mo accane o accane kono siɗa waɗi ga goɗɗo de wallahi Allah accantama ɗum wonɓe yimɓe ɓen yeru fa ɗoɓe ɓe jindata ɓe wayno ko accanelal ko mi waɗi on ko fof si ɓen ni ɓe acci ɗum ɗo laaɓi ko joni ko waɗiɗa e patron on kon ko ɗum ɗon wonduma e hajju on tuubugol ko ɗum de woni hajju. Ce n'est pas ça le hajj. Le hajj c'est éviter les péchés avant de couper le pied. That's it. Wa huwa ibtiabu bisari fi qabla al-wida'i. Koyota bikabla wadai ko tawdi amma pike fi zunubaji ma ko watnoɗa kon ado a waynade ko ɗum ɗon de sila a yaadi hajju min ma mbuuɗu détournam a yaadi o sonnajo wonɗo ɗon ko ni yiidirɗo ay a tooñi banadam a waddidiri yiɓɓe andude hajju ma on ɗum ɗon on haray a yehi tun a yi o yi l'Asie centrale ko ɗum ɗon waɗi kono fusgo haray a hajjoyaade. Il s'agit de se stresser du passé avant de le revoir. Nanara,
ويعني أرض التوبة قبل أكمل الهائبة وتجهيز الزاد لرضا الوائي كوني حج جابتين كويا تو أتوبيغا أدو أحكو de valison أدو أبريبارو بنجو أما on fit ou tout bira fiyo Allah ouverto. Il s'agit de présenter son mea culpa avant de lancer le pas et de préparer la provision pour la vision. Toto sinkalade, limaniate sinkalade, ligodin dewa uwa taluba de gofoko, amebita ya handa yemu. Wal hajju, ikhlasu niyati fi kasditi kalmabniyati. Oya lakin aniyema on pos, wende magonta ya de kofiyo Allah ya fano mazunu baji madi ado asuta de ndun on sudu, odun onde. Ikana yero la fili de atafangi ngore made dawo na Yesu Allah wena Abdulhamid ta'al ila al-iman Abdulhamid alaba nyara mi gaina tu minna rabbi radita li kulla shay ayalla nino le kan ke bay mi hadonna no attention a détournu no oda foro farade jokuno da on ko akika la hasane unye der la be ali da sikude an a trompaila wena mi awata la fadi ande ara bi fadi ni hore ko on tigide mefio si ya hajju si afrika d'encore on hajju do wa wofonde. Il s'agit de se purifier en choisissant cette bâtisse comme destination. Wa huwa ihtinamul fursati li talabi rida sahibi kaabati ko ya profit on occasion mo Allah o ko ma do woni ko mudi ma woni ko goddere wo Allah hajjima profitira don fi weltingol jon suudu kaabanu فليكن هزوة لك يوتاون دون ونان تيبدونغا هراينا يا أكو فار كيني راكا ديانجي بايكوي يوبو يتوبي تيجيرو كونفو فتوني داكو غورير إيه على جيم حساني لا يكو كيروتا لا يدا سيفلا دا بارو يسورون دوجي هيدا تورا لا يدا سودو أو باترون دوغا نون أواتا مسلمات. Le Hajj, c'est de profiter de l'occasion pour avoir demain une bonne location. Dunia dimon na nene, aduna dofa dina itaga. Kwa ya wakta yila, Hajj konde wote. Sa yehi unton ojaki apaliti lani, follere lamma ta labididi. Alhamdulillah ya murru la alhamdulillah murru marratayn follere lamma ta labi. Ko sa yehi Allah ya fani kema ati amini paga no vanger da tay hore. Que ce Hajj te soit un prestige. Akhi fil Islam kwa yo musiba momi hautidin kama zurta Mustafa fanyakun ibadatuka musaffa. Bano adure ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam nana ino dano yole fimu mo yi ata akaderio ari ata hido belida. Tu profita parce que na Allah fe ona tamadu ko an fe ona tawrema. Inna Allah man yasha wa kala fala fi dila siratin ila mustaqim fewo yahdi wa sawna. Nade Allah feonatama Allah okolima la matière grise lingani koita ifo musake ndiritongo tumanka wallahi kwa na tahore ma aljanna ma na tahore ma yit ayno ahewto yika hewtetedo modu ata bonno on occasion mo hebuda anka di dankoro dum uri wo fonde wata dum fusire. Frère en islam, comme tu as visité le sélectionné d'Allah, que ta dévotion soit sélectionnée. Hii telombe di de nyande wonyande de ina haki inacho bugie tunhepata majaya hamaka onde wotere odali ya yahu o ya fanoma o wadu dama ko inade ko wadu da yimbe benko aki kwayo musibwa ukti kwayo bandirawa mumazi kwayo sana kwa arju kalata ubi ila fuski baya hajjoi yandi watafiki to bonki mijetima muslim yate sinkala de judo ya galdesu chers frères et sœurs, chers cousins, je t'en supplie, ni Madia, ni Mayandima, please ne répète plus de bêtises et surtout plus aux fétiches. Ati illaha, offre Allah, obéis Dieu, ihtarini Rasula, tedinela, honore le messager, khefil hisaba, andudo anyawe nyande danga hulunde nyawore. Crains l'audit de ta dernière aurore. Ikhsha widjata yaumi. Hulu kendi madamari tidere mola na ne de juwo itasiya ka pero ndi aljanna. Hulu de tidere sinan ko to yoro to. Wata gila. Et peur de la profondeur du fleuve. Ala kulli hali lan takuna khaiba.
no woni no woni do a lutte ta ke nyaawore de bay ko anyaarete bibi awa tawi de ho taka dal ngal darino hanna la do cikuli ngami no yalti de ba de fomi do yaadi do e fa no bowe da bitu taka dal ngal darino mandaro to ngal dal to bawa anyaarete yite ngel ma jannon no habbi ma da awa ta suda. De toutes les façons, tu ne seras pas absent. Amura Bama Ikhandira, Ateke Kofeu, you won't be absent that day. Fawallazi Shara al-Hajja, ni wondiri Allah, o Faweng Hajju Senhebi Moy, al-Ikhtisadu Bizamzami, Layun il-Iktisaba Bizabzabi. Ya andu defi adotoro yindi an zamzam. Andu ko Allah ulini dan ko kandel julir de kakaba leto o fudi nida donc nkanela o non tibina de no wasi ko 500 metres woni hakkunde mum ko don tubba ko to fokki di Allah wadi juro ngol veni kidi ari ko kasudu ka kanela o tibina don ko don tubba so yindu on tini dun no sudo da go e ba ala ko mantora yiko kamulla de wadi parce que sudu de wati du tim bibliothèque ka defte o kidi peinture jaune sur Fatousi Abdoulami di miskin darni su pestano si be wadi don norma yimbe rewa ino don a sudu dun de acca don alla sudu simple ni wada na sarami data ko leiton fudi e ko leiton tubata no imrika kakaba leiton e ko arika lei sudu no il faut ko wadi di wonanta. Au nom de celui qui injonctionne le Hajj, se baigner par le Zamzam ne purifie pas les actes de péché posés, ni à la tête. Voilà si y a tout fi mada ini makka batan fa uma atakalu bi fi zulmil khayr. Fi non awango yike tom ayé Muzdalifa, Mina, Arafa, ayé khari Saud, ayé khari Hira, ayé rika masjid Uba juli de nela don dar mi nyande be jogi de hewti makkan Madina ndey fi a yiwo yidin on biji fode dum on nafatama sa arti e to du gotta ke ko Allah nafatama o hajjugoy wata o fetin en sala bali siyada nafata sal ladi ayehi ya arti awi an aya fana ya ma shaytani falki nima ko ya wonu en toute plénitude dans la dévotion dans la ko ya dumo yere bon Allah daima. Si tu te retrouveras dans l'enfer. Ce n'est pas faire du tourisme dans les villes de la Mecque qui arrangera s'il faut se retourner en portant tort à sa créature. Allah sallallahu alayhi wa sallam nela omaki ma hajja man raja'a wa namma wa zana wa takabbara koya andu do nela o maki kala hajjoy o arti o nangi fenugo o nangi mawnitinado o nangi waɗugol zina yo andu hajju makko boni e ko waɗitata no wawata wolade fo fewno wa khasha wa shahida zura o détourna yimɓe ɓe ngo seedito fenade ala jen oto e hiɓe ɓe mari geɗa jokel ɗuɗo kamɓe on taka saffa wol arano juulide ɓe udditi boutique ɗiɗɗo maɓɓe gono Belgique oyano Angola ta ko ɓen ɗon jingantaɗo andi ala jeen toon andu a bonni hajjuma ina noon hajjoy ɗutu ngala waɗuɗo ɗum ɗon mo bonni dewal makko ngal. Le messager d'Allah, paix et salut sur lui, dit que quiconque fait le hajj puis revient détricote le tissu social, fornique, triche et j'en passe, se fait orgueilleux, culpabilise l'innocent et innocente, le coupable et j'en passe, son hajj ne sera pas agréé. Allah da inna lazina amanu summa kafaru summa amanu summa zdadu kufra. Woɓe pagayoɓe haɓe gayna ɓe nammi tuubi ɓe yilto gaɗa bonkiki ɓe yiltito kadi ɓe arta ɓe naɓe ɓe gonɗini kadi ɓe tuubi Allah jaɓantaɓe ɗum ɗon ko mone o naadiroytaɓe ka yiiti ko ya tuubunde wotere anda o mo yimɗa yaccana ena yaweteɗo mo fergitugol goɗɗo ɗuɗɗina mo bonnay muñal ñara mi tawan ɗon to mi fergita mi yaɗa min accanelam hakke Allah waɗa mi yaaka mi yaɗa as mi danton asafila ɗum ɗon wadda e onon tawa oɗon kadi o ronki ina noon fi Allah moƴƴi ɗo e nden waɗɗo moƴƴi kon ha nangi tuuba bonnita ɗum o
الحج موجب مرة واحدة et de hajj ko de wotere fara et le hajj n'est recommandé et n'est accepté qu'une seule fois. Hijji samaya kerena sunya kelele, it's just one time, brothers and sisters. Ayyuhal muslimuna allazina zaru ma zaru ono yo musibe julbe visito et ka visito idon o musulmans qui avaient visité là où vous avez visité. Profiterez aux chances. Profiterez pour Google Bele de Woki Monkey. Son Doga di Bele de Woki Monkey, Tumbo Nanay on had to monk. Chance de l'homme de la chance Mohebuda Hango had to do Sifa Mako Hebotago et Lab Igender Aduna. Profitez de votre chance trop en fuyant les plaisirs de vos âmes. واتباع هوى النفس أكثر خطأ يقترب الإنس في حياته. وكذا تماون كيزونو بمبان هذا ما وقت إنغيرون كي ماكو إنغوندا ماكو أنكو جوكو غربلة ماكو ممكن جوكا بلة ممكن جوكو غربلة ممكن وكذا تماون كيزونو بفو مبان هذا ما وقت إنغيرون Suivre les plaisirs de l'âme est la plus grande erreur qu'un homme peut commettre dans sa vie de tous les jours. En tout cas, dunia porte banna. Wataïla do anda fiadna on gasata. Donc, wafadu wasa isa shaitan. Bukite de ko shaitan so sinta on bon. Wina wadu dundo wadu hivi derne mago economy hajui. Mago komi mokoba. Nini no alla yo atana. Via mutu wadu joni duniani. Na pia aretro yani. Koki kala hasana tu ontongere o ke aka bandi gine ya uyandi firlora dam passe itani ka erne ma ya don kanu motoga bele de makode ko ya andi de wi anobe nungol il faut yetti tout ko di watta yila nana di ke kuno il faut yetti tout ko mi ba de mi ka tele dawda kaira ba jabara mi on to mi no ko ngarbi ni on hino hebi dubi chapande jena jo wawa ta haywolu de mitawi aduna jaate taki mitawi do garanti ala ko mi amore an garanti ala naka defte wo mitawi dum do gasa ta ko do wonno president taw wa ta haywolu de imo jogaji ko bibbe makko dion jogo mo mitawi mo do wonno president wo mo mari armée dormudo imo mari avion je do yara ni do e do imo mari banque kala ko wi ko du wadete mitawi jaka ina goto woni lando ko Allah woni lando wallahi billahi he prove di sede di wonde mo chatti arna perdi ni hino ga ino jindu de hakkunde men haza ayatullahi ko mubayyina ko sede di wonde gol Allah feeñu di ni ce sont les indices de l'existence d'Allah murena e aduna wa fimu gasata dunia pote bana dunia ta femu gasemani gasata fi aduna ta wata mo do geru ina de wata tatu enore eno murira ay fondo do hay se da wata Allah jokkata en kono do ka kunci kuli usana wata kunyamo de kontara mo be wo de burune iwaji ke do batena patu kono heko so feri aga li andi simenji ta on se ta hepota to ya rene nan e don ko don Allah ay nirtama ko don mo nyaayirtama bi hasibu kumulla ko golle ma don Allah nyaayirtama na ko do golli ko si be profita pour kame miseri kata tayya da kupa ba gigi me be wada top 50 heba no ko hajiro ya ma goddo go hajino yama aye dare mo kupuda bagi mu wada top 50 ye da so buda karemi wallahi hara hajuma ma mu dabta ay mirani c'est là veni siede de bika parantiaga ko kupo lekko yimbe be wada tunne ko ye wada David gitara hinadi wanda anyami amoni da jokki dum kuntu bi ado misimi ajo ya Allah ajane isi da mari droit ya fani go ko no mo nyama na ka dino mari droit tetu gol hakke mako way ngatta gila mes frères refutons les tentations sataniques wa'da'un nufusa fa hiya akbaru a'da'ikum gere salano de wonki jimen inde hajjuda hajja naka de wobe ande gudda ko fi hajjuda ben mi tawa kay dum da tawa mon frère
sai non alla ne na ngali maya haju donc angong alla nyawo tama ida bra tubu de la ina donc ako faso rew de alla non donc alla farle kala ma o mon ma hebi sab donc ida tawadi ko en fop woni wo dindirande il bitu hali tasadi e sana yonki dimendi sawa on iraha ka bonna tan do fiye male nini ma nanai goddo tawa ko ala jijo ma aba cerno do ma moko baajo do joni o jaako dirino e debbo on yebani mo gai o susata wolude yo ben no yahu ana mon na debbo nganda kisan ko kay no mi fala ya hawen miram suri ko sa wuli dum don gai andi muncite ay no on jaako dirino ay jakaatna ko gonga jam fo ay anani kungetande tufano affaire wingi mon frère ala kenjati no cerno bende njati no do fala ma sede konko ni diro yata kumira ya isumi do ya chagala do ni wata tata da susta go wolande ndisuka be ma den wonde ma yumma mo ngodu ni yewde stoppez vos âmes, ce sont vos ennemis implacables. Enchaînez-les pour votre dextérité. وكما أنكم كمولود لم يهنستبتم حافظوا بالخيار هذه الحالة. Onon hajjoyɓe, onon tuubuɓe ɓe ni hajjoyani ɓay a tuubi tun joni koya andu ɓayra tun a waɗiwa sa tuubi woni a hajjoyma a hajjoyani a waɗiwa jibinaɗo joni mo waɗani hay fus jeeru non dankoroɗa on situation ɗon nawligu hara jaɓani ɗum ɗo goɗɗo jiiɗita ɗum ɗo sa tuubi tun a hajjoyi hajjo kadi ko tuuboygo ɓay noon biga tuubuɗa ɗo wallahi waray ko waɗɗa Allah ɗon fof o yafani jono noon ko siko lawgoyi naya hajjo ha nawirawa oustage amidi ɓuri ɗin tigi kanji tigi ɗi furɗi ini rotiji ɗi no ngoro ngaranno ndeɗa joga ko korto karta no way wasi tawi suspension moto wa jiɓiti korto karta ndeɗa wiya tuubi ton Allah mema kala wini ko songo cheytan falama pallitoɗa waɗa jiine adidas jeyiɗa tiiɗi pallitoɗa yaha ka parti Allah ko ɗum ɗon Allah jaɓata tuubuɓe on hinatuma ronki natuma woni wode man daɗɗa baba karimi fata wo kala honkuɗo babu dambugal betejo on ɗon betejo udditanamo kono ko yin sina 2 heures du matin de on nayi ɗo mi udditata eɓe a neego a arani wattane gila koko laawoto annafasu jawharum la tudayiru ya aki o fofango ko kanni wata jaɓu yerbugol ngo o ñande skopi wo a lanni haray ko a suudoyde yiwana yimɓe ɓen ka aduna ga watta yila hutor ngo fofango ma e ngal cellal ma ko weltide Allah watam mankisu hoorema. Comme vous êtes comme des nourrissons qui n'ont jamais péché, en tout cas entre vous et Dieu, gérez jalousement cette posture. Kana sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo magi man zarani wa zara bayta rabbi summa hanisa abdan faqad sakhira min Allah. Wo kala juuro yiɓe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juuri suudu kaaba makko ndum on tuma arti o waɗi zunubu hara o tewi hara yo mokkoyi Allah. Allah daliga ko nde wotere arata ndi yafano ma ko bonnuɗalan ɗo sa fijiri ɗum a filitoyke gonki ɓa mum haray a mokkila ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma non min ma an tigi a tawa a haɗidi e Allah woni a hajjoɗo woni a hajja sa tuubi tun a waɗɗiti bonki andu a haɗidi e Allah a teddata ɓenne ɓe gandi ko lannata Mercedes jalajiɓe ko jaɓaka saare ɗo hara ɓe yeɗa ɓere rew ɓe blokaɗe ɓe jaɓaɗe o yewte si ɓe yimima ha Mercedes andu ko ngal ɓe jaɓana a wiyani alaji o Mercedes mon rouge pour de compte e no saba terto en fii ko feƴƴi ay ngal jaɓana ɓenne andi ɗum lannata aya fuɗɗike haɓidude Allah lannata aɗa ɓe jaɓuɗo nga ɓe jinda kadi ka ɗate laɓe ɗo ya yiwtawa feere wo Allah a haɓidi Allah a teddata a perday tum tawto yanan paataji ɗi sifa mum alaka ɗaɓuru
Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit que quiconque me visite et visite la maison de mon Seigneur, puis pêche par préméditation, c'est carrément moqué d'Allah. Allah ankisi woma, Allah kawontanga nama, ama silani, ama gaku, it's grateful brothers and sisters. No hulbini de katuba fili to abongi. Mimi watawi de ko hajjogo, ngo tubu dowo, on tubu ye kat ko ya yakino. Mimi swa matine, très matine. Yachola hitina tubu gombolanda de arantena. Mimi ko ya wonu wa jobi de are kahabi bisu ko na P4 ko kala kiyada daka dena ngata ko gejawa ena ko ganna ura ai da habi don pelle tarata don hay football ko da jobi wa habi tawuma ko andi pellet P4 ara joni P6 ara joni ko liberté 6 ngal yarata atu watanangu aku gordo ko no dakbi tawo ko hebu dawo mimi ikabe soro yang idabe tu ya foko do tauda foko do aja wallahi kama kulinana udko wano tagira tenno adda en bilashay adora hunde na udu hoki en bilashay on est venu bras balam on rentrera 100 francs ana porta la joy dalil kafani mon frère kasangi ala jifa hatta yila wallahi daraita man tazaraka sa'andu ko habbi ma ko fi ladika taburuma la rama ita subaba atapa ino seda mimma tarumu e koko na atapa ino tu seda mon frère mimi mako ya woka na ora habbi ko tuiswa ngal ala joni pikin ko P9 ngal ala joni ata nangu chata go rema ito gasa ta ko zero geren hebben la karamoto mo geri do hasuni yore mu ala mon frère en wajam en ala jabude hina pay ko min na mako ba ne en fo en murti aduna feti ni en go gasa ta ko en ala wajita en suri dede en suri yete en suri mawdeni en suri gore de men ko fus ala inna hay fus ko boni no mun dinade ko min ko menen ko de mal de experience aduna ben ko menen buri wonde forofa wallahi sa yi mo dudi chapandi jendi ko gerata ko ngatai dundo no hulbini hakkunde Allah watta ni gila mayde ndendi jumay sinde naima intervention wo Allah ko swata reno Allah nata aljanna mako pada wonga nata yi c'est tout la markazan salisan centre tammo go Allah don ala yeta manonga bla fawati bilu wafari ay yeta men adotisam adawata ulla mayde juwe adola wala do mayde ko de ngalaja mimi on ko fondo